Ardido lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu dacci Abuja lamorde lesdi Nigeria yahugo birniwol London hande ngam fudduki siutare nde asaweje ɗiɗi. Tinubu hutiniran be siutare man ha lornugo jahal ngomnati mako yeso. Tinubu tammi wartugo Nigeria bawo asaweje ɗiɗi. Kero rahotol ngol Al-Amin giɗaɗo jada kode radio e nanta TV.